puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Jam mbaal-ɗon renndooji fulɓe, moni kala innde mum e yettoode mum, ɗo woni no woniri kala, yo kisal Joomiraaɗo duumo e men. Bijaahi Annabi men tedduɗo, mo jam e kise ngoni, musiɓɓam tedduɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feere feeña e winndere. So buuɗal yurmeende feeri, feeña e ɓataake binndaaɗo ñande aamde 28 siilo hitaande 2019. Ɓataake men ñalawma ganndal. Nde tawno Allah subhanahu wa taala tagi neɗɗo e ganndal, tagi aduna, fawi ɗum e dow ganndal, tagi leydi kam e asamawuuji e ganndal, feŋi heen kaaƴe, loowi heen ganndal, waɗi maaje kaaɗɗe belɗe, waɗi toon ganndal, werti asamawuuji, walla tan mbiyen tagi asamaan mum, waɗi heen lewru kam e naange, ene wonde koode e duule, taare ganndal. Pop, Allah subhanahu wa taala wi mbitte, keɓon ganndal. Ganndal ko ma witte, ko jannga e binndi, koko jannga, ko heddi ko witto. Kala ko witto rokkaani ma, deftere nde ɗo tonngu ma ɗo, tuuma ka ganndo. Heddo noon, ngona ganndo mo naftorta ko ganndal, mo nafata e ngal ganndal. Nde tawno ganndal e gaɗe kala sahaa fayay gollal. E kono ganndal so tawi heddiima tan e binndol ɗo yitere fawto ne saaktane haala, kono ko suuɗi caggal binndi a wittaani, a anndaani, a wona ganndo, ka janngiyanke. Janngiyanke e ganndo ene seerti. Ma ngannda ko woni caggal binndi, taw ko witto rokkuma ɗum. Ɗum waɗi noon, eɗen ndonki yiitaade koye men e ganndal. Ɗum firti noon, mbiɗen banndiraaɓe, tinnoɗe. Kala mo ene nana fedde heblo sukaaɓe Afrik, yo tinno wakkilo, kala ko waawi jogaade waɗa heen, nde tawno alaa ko woni yiyannde mum, so wonaa yiɗde ganndal, yiɗde rokkude sukaaɓe ganndal, eɗen pamɗiri ɗum ni, kono ko yiɗde nde waawi ɗum, nde tawno yiɗde e pellital anniya heccata semmbe neɗɗo o, heccata haala neɗɗo o, heccata neɗɗo o. Ɗum waɗi noon, gilli ɓe wonɓe e fedde heblo sukaaɓe Afrik e anniyaaji maɓɓe ɗi, hecci ko ɓe njogii ko. Anniyaaji maɓɓe ɗi e gilli maɓɓe ɗi hecci ko ɓe njogii ko. Ɗum waɗi noon, ɓe mberti juuɗe, moni kala yo waɗ ƴiiƴam mum, kam woni fedde heblo sukaaɓe Afrik. Tinno jokko e fedde heblo sukaaɓe Afrik, walla itta kala ko jogii heen seeɗa, waɗa heen wallita ɗum, nde tawnoo ko ganndal. Alhamdulillah, so tawi janngo ferii feeñi, haa sukaaɓe njooɗi, yooɗanta ko leñol. Sabu hannde, enen kala eɗen laara, holko njeeɓaten e leñol men? Njeeɓaten ko dañal, en njeeɓata ganndal. Nde tawno mbiɗen, ko nannoɗen ko ɗum nanannoɗen, ko njiyanoɗen ɗum njiyanoɗen. Ɗum woni e ɗemɗe mon ñande kala. En njeewtide e yimɓe heewɓe, alay sago noon mbimi e kala sahaa, njeewtiden e yimɓe ɓe, ƴeewen to tolniɗen. Ƴeewen mbete ɗum ɗo ko njogiɗen ko so ɓooyi mbete burñitta ko. Mbete wona e ustaade woni, caggal kebbinɗen semmbe men, koye ɓeen mawɓe men joginooɓe gannde, ko toon mbattuɗen semmbe men, te eɗen keɓaani gannde maɓɓe ɗe haa jooni. Enen koye barke maɓɓe ɗuwiɗen, Mbete barke maɓɓe ene wawi tan yaade ha yettoyo ɓesguji men, taw en ngala gandal. Taw en ngala gandal ngal en yettinene e caɗele. Taw en ngala gandal ngal ne humta haajuji men. Taw en ngala gandal ngal ne fera laabi ɓamtare men. Taw en ngala gandal ngal ene haɗa en waylade ngam yejjidde gonɗinde Allah subhanahu wa taala. Sabu hande alay saago ceernen gueɗe ɗiɗi hakkunde tergal e ɓernde yo sertu. Allah subhanahu wa taala hoɗata koye ɓernde, kono kadi ko terɗe ndewata geno. Allah subhanahu wa taala hoɗata koye ɓernde, o hoɗay ɓernde ma, kulamo, ɗoftoɗamo, cuusa goonga. Tawno kala cuusɗo goonga ko kulowo jomiraɗo. Jomiraɗo huldete ko to banggue goonga. Gona gongiyanke, ndentoɗa yaɓɓude woni keeri. Nde tawno gongiyanke kala ene hula toñje. Sa woni gongiyanke tan a hulat toñje Allah. Sabu a hormoto keeri ɗe Allah wiya haɗɗo. Ɗum woni kulol Allah. Neɗɗo wawa hulde Allah taw gonɗani. Joni noon alay saago ma gonga wona e ɓernde ma, cuusa Allah subhanahu wa taala wona lumiére on gonga, on gonga naata e ma, gona kulɗo Allah subhanahu wa taala. Terɗe ɗe noon ɗe ndewaɗa Allah, wona waktu yoni, calliginoɗa, ɓuɓɓina terɗe ɗe, beddoɗa juuɗe ɗe faye dow ko terɗe ɗe. Ay gona e ñuumbaade aɗa jannga ko tergal ngal janngata. Nannga e koppi ko terɗe ɗe, ɗacca ko terɗe ɗe, cujjoya ko terɗe ɗe, kamɗe ndewata Allah. Ɓernde nde noon toon Allah hoɗata, ay wona kulol Allah subhanahu wa taala. Ɗum waɗi noon, so tawi terɗe men ngoni e rewde Allah, ɓerɗe men ngoni e jawdi aduna, en ngala gandal ngam heɓanade ndi jawdi, en ngala gandal ngam ferde laabi pine ɓamtare, en ngala gandal ngam ferde ɗe leyɗele e fusde ɗe kaaƴe ngam yaltinde ko suuɗi e ngaluuji. So ɓooyi enen kala eɗen jiɗi yontede, eɗen jiɗi ƴellitade, eɗen jiɗi mahdi, eɗen jiɗi galleji, eɗen jiɗi jumaaji, eɗen jiɗi defte ha heewa, te eɗen jiɗa warñude, jiɗa tampude, te eɗen ngala ngal gandal. Ndeke Allah eggat terɗe ɗe dutto e dewal Allah, woni no mbaɗen hande, ɓerɗe ɗe njeewa e aduna, ay payen e dañje, e hodo, e jamfa, e ngañgu, e yidde yidde, e nadde e geɗe ɗe peewani. Ɗum noon, yo Allah subhanahu wa taala dandu en e ɗeɗo geɗe. Ittaten ɗe geɗe noon hande o ko gandal. Tawno sa dañi gandal bawngal naftude, ngal naftore, a wonta hul tagaɗo e windere. A wonta hul tagaɗo e windere. Sabu hanki, so tawi hanki eɗen pewnanno hanki fetilaji lowa tuppa, eɗen pewnanno hanki mbanguji, pewnanno hanki silemeje, pewnanno hanki juulawe, eɗen pewnanno hanki gaawe, eɗen pewnanno hanki lottuɗi mbokkoje, pap koye kaptorɗe jeeya, en kulani hay goto. Kono hande nde en pewnani ɗum, enen kala ken hulɓe, ken jerminiɓe ngal bangal. Wonɓe kulɗen, woɗɓe ko wona Allah subhanahu wa taala, sa tacci ɗo tan a ferɓitte. Ferɓittuma ko joom ɗin matériel uji fewnuɓe. Nde keɗen gandi, hanki wonko hoolare nde joguiɗen, hande won kulol ngol joguiɗen, kono won ɗaɓɓani nde joguiɗen ngal alda e gandal, ɗum filto en, molto en, ha tonga en joɗɗen, hedde ɗe mbi ken daɗaɓe. Neɗɗo noon so daɗama, ma sakkata ko feere. Hol feere sakkatende? Ko fedde heɓde sukaɓe Afrique. Fedde heɓde sukaɓe Afrique noon, ala wawnere tan ngar hen hate, bawɗo fo yewat fedde heɓde sukaɓe Afrique, maha. Min jiɗi tan ko sukaɓe ɓe yoɓe keble e heblo moƴƴo, wango fayida musidɓe tedduɓe. Koye buuɗal yurmede gandal paɗen. So wiyama holto gande cuuɗi, mi wiya gande suuɗi koye mawɓe men, nayeɓe men wuurɓe, ɓe mayani taw, koye maɓɓe gande cuuɗi. Nde tawno sa ɓattima nayejo maɗa, a joddima e nayejo ma, a yewtidi e nayejo ma, a ɓoosi nayejo ma, a wifi nayejo ma, a ñammini nayejo ma, a itti sunaare e ɓernde nayejo maɗa. So ɓooyi seeɗa jamma o deeƴi, walla ñalawma o deecci, o deeƴi seeɗa, o yeedi, ha hunde o laarima, ɓernde nde heptinima, ma dañ ko rokkuma, ma dañ ko yewtanma, taw yewtere nde ne soomi gandal duuɓi 100 an, wittoji ma e ɗannungal ma, a wawa dañde ɗum, te ene wawi hay defte ma ɗe. Ɗum waɗi noon, ɓattoɗen mawɓe ɓe, tinnoɗen, Woto goɗɗen mawɓe men ɓe, nayeɓe men ɓe, ɓattoɗen ɓe. Kala nde ɓattiɗa nayejo maɗa, jewtiɗɗa e nayejo ma, yewtere nde woɗɗoyi, o haali mamma, walla o haali tane, walla o haali kaari o, ma dañ ko wittanma hen, o haalanma ɗum, an hoore maɗa wooda ko ganduɗa, teni gila jibineɗa, ha yettiɗo jettiɗa ɗo, a meeɗa nandi ɗum, teni kadi o haala makko ko selli, binda, mbatta e gande ma, jaara e haajuji maɗa, te ma nafte janggo so gueno o haaji musidɓe tedduɓe. Ɓattoɗen nayeɓe men, aɓe jogui gande, kono mi wiyani tan yen ɗaɓɓu gande dañal, saabu joni joni ko mbimi ko, so tawi wonti en ngala gande gollal ngam yaltinde ne caɗele, duttoɗen koye ɗaɓɓude gande dañal mo jiiɗa e men kala, momo dañal, loto dañal, duwo dañal, sakka juuɗe dañal. Dañal ngal ko holɗum? Mbele ko gandal o dañata? Walla ala ko jawdi aduna o dañata? Mbete jawdi aduna kam woni gandal? Walla ala gandal e jawdi aduna ne serti? Hande noon jawdi aduna lowima e men ha ganduɗa enen kala en gonti jawdi aduna. Wonɓe ɓattorɗa hande ni aɗa yiɗa e men gandal, taw wona ɓe nayeɓe ɓe mbimi ɓe, ɓe dokkatama gandal sa ala jawdi aduna. Ɓen ne kadi gandal maɓɓe ko jawdi aduna. Ten taw gandal ngal, ngal wawa yencinandema wone gueɗe, ha mbawa dañde hen wone gueɗe, so wona ne waɗa hodoji ɗi ganduɗa, taw ɗin ko suuɗidi, kala ñande feeñi o yanat. Ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe, tinnoɗen, ngare, mbitten suka tokoso biɗo janggi, rendini Qur'anil Karim e hoore mum, fiilama sariya woni alpha, dañde cuddiɗo ne weli, dañde sukaɓe ne weli, kono a teddat law. Mawɓe men hanki so janggi ha jetti won nokku, perat, njula paali mumen, jogo calame mumen, woni salmburu mumen, naata e ladde, ne mbaɗa wuro e wuro, ne ɗaɓɓoya woni gande. Enen pap en nani jiggo tafsir. Welede geno e makko, no ɗaɓɓiri gandal, filto molto mo waɗi hakkunde leydi Mauritanie, Côte d'Ivoire, Mali, ha fayenma Égypte. Ngam yaade to duɗal jaaɓi haatir ɓurgal tesket to banggue diine l'islam Al Azhar, ngam ɗaɓɓoyde gandal. Nde ɓe garti en jikko ɓe mbaɗi hen. Ceerno Mahamoudou Dia, welede Allah e makko, so on kettima haala makko, on kettima haala yogay anduɓe, mbiyeten ko anduɓe ne serti. Yiyande hande nde kaleten nde, aduna hande mo gonɗen ɗo, caɗele ɗe gonɗen nde, Ceerno Mamoudou Dia haali ɗum ko ɓooyi. Holko saabi en mbattaɗen haqqille? Mbiɗen ko gawlo, mbiɗen ko ñeeño, mbiɗen ko ceernel haalis. Eɗen bonnir ɗum, eɗen jaltir ɗum, eɗen mbaɗi ɗum no comme théâtre ni, no comme jalniga ni. Kono ko haala no ko pop, koye ɓernde mum yaltata, nani hande ne feeñe jeese meɗen. Joni noon, mbete yontani ɗaɓɓen gandal? Jawɗele ɗe bonnaten jamma e ñalawma ɗe. Eɗen mbara gayi, eɗen bonna jawɗele comci e otoji. E ganduɗa mahde jumaji towɗi. Taw ɓerɗe men ne manki yettaɗo Allah wiyen jetta ɗo. Neɗɗo kayne wawi julde e leydi. O juula e karo piyaɗo ha fayi dow, juulo e leydi o jabane. Enen kay hankkadi ni, histoire hakkunde Qabila e Habila foti jangguinde gurdam aduna. To banggue sadak maɓɓe, Allah sohli ko ɓernde, terɗe ɗe mbiya tan ko yonde o Allah subhanahu wa taala. Kono noon ɓernde nde so tawi ñawi, tergal ngal ala ko wawi gollade ha Allah yiya. Nde tawno Allah yirata neɗɗo koye ɓernde, ɗon so tawi ñawi, koye digono way, yitere so tawi burli, nden yitere wonta huɓɓu, so wona nde changé nde wayle. Ɗum noon firti tan ko musidɓe tedduɓe. Jankinoɗen, ndendinen ko joguiɗen ko, sukaɓe men ɓe mbiten jangi, ndendini, gayni, keɓen ɓe nawen ɓe leyɗele goɗɗuɗe, ɓe kebbitoya gandal gonga e gonga ko alda e politique. Sabu en jeeyi ko wayno leydi Mali, won sukaɓe men funtaɓe, taw ko janguɓe Qur'ana, jangi sariya punta, nguɗo laamu e dawal makko gadingal, laamu leydi Mali e dawal mum gadingal, ɓe gitti ko sukaɓe fulɓe, janguɓe ha jetti won niveau, ɓe keeɓi ɗumen, ɓe nawi ɗumen leydi Maroc. Yo jaa ɓeyditoyo gandal. Nde ɓe jeehi, woodi ɗo kanna, woodi ɗo dottana, duuɓi ɗi mbaɗata toon, woodi fannuji ɗi kolla nde garti ha hande laaraka. Ko politique, ɗum noon firti Ko ɓen laamɓe ɓe njiɗa ƴellitaare men. Sabu holɗum? Neɗɗo jannguɗo Qur'aana, janngi sariya, rutti janngi ɗemɗe goɗɗe, foti ko janngude, waawde halfude, waawde anndude ko woni e leydi. So a arti keɓa Assemblée nationale, mbaɗa dawrugol ma, ngotanoɗa diwa ma, keɓoya Assemblée nationale, aɗa haɓano diine l'islam o. Fannu mo jaaruɗa o, sangara ni heewi, yamba ni heewi, sukaaɓe rewɓe yahooɓe mbeddaji ni keewi, jina ni heewi, hoto ni heewi, jamfa ni heewi, laabi ngala, école aji ngala, keɓa toon aan on almuudo, aɗa wulla, aɗa luuka, mbanne min cuuɗi janngirɗi, ɓayde min ko ganndal min njiɗi. Min njulata ko pottuji amen, amin njelo, amin njaha e mbeddaaji, amin mbaala e boli, amin ngadda haalisaaji, min njiɗi ko yo nattu. Mbanne min école aji, sukaaɓe almuɓe, yaaɓe haa mbaawi ɓe, mbaɗe heen ne njanngina, no yimɓe njannginirta français ni taw ne njoɓe. Ngaluuji ne ngoodi, laamɓe ɓe ñande fof ɓe ɗannoto. Nganndirta ɗum so tawi campagne électorale ari, campagne électorale mbimi so tawi ari, woni tan campagne électorale so tawi ari. So tawi laamu mi waɗana ɗon courant o waɗat. So mi soodana ɗon avion o soodat. Ndeke firti ko jawdi nan jooɗi ne wooti. Ndin jawdi jooɗindi ala ko ndi reeni so wona ɓesngu leydi. Kono alay sago noon ɓesngu leydi kañum e hoore mum anda hoore mum. Anda ko foti wadde ko. Wona komi almuudo tan, mi janngi, mi gayni, yo mi jooɗo, mi hofo, taw ko dahami Allah walla mi jogiimi, ko daba nguurmi, walla mi ronkan no mbaɗanmi, walla mi ɗanno. Ala. Mbo sikko jannga e Qur'ana, jannga e sariya ko, nanay français. Ko janngata e ɗemngal arab ko, nanay anglais. Ndeke o jooɗiɗo Assemblée nationale, miijo ngo jogii ngo, aɗa jogii ko ɓuri ɗum. Cuusal ngal o jogii ngal, aɗa jogii ko ɓuri ɗum. Pellital ngal o jogii ngal, aɗa jogii ko ɓuri ɗum. Yidde nde o jogii nde, aɗa jogii ko ɓuri ɗum. Aw, o ɓuranima yidde leydi makko, o ɓuranima. O ɓuranima yidde ɓesngu leydi ndi. Ndeke firti ko aɗa jogii toon geɗal to Assemblée nationale to, aɗa jogii geɗal to ministère de ñaawoore to, woni jaagorɗo kalfinaɗo ñaawooje o, aɗa jogii geɗal ko faate bannge ndema, sabu aɗa anndi ndema. Jaagorɗo kalfinaɗo ko faate bannge ndema, aɗa jogii toon geɗal. Ndeke firti ko alay sago ngollen e ganndal ngal ɗo henna, ngal njanngaten mbaawen feerde. Sabu e nder sariya, eɗen njannga toon ko faate bannge kasdi, eɗen njannga ko faate bannge remru, eɗen njannga ko faate bannge rem peccen. Leydi. Eɗen njannga leydi. E waɗi defte, taw ko defte ɗe njanngaten ɗe, ne waɗi leydi. Ne waɗi ndonu. Pourquoi en mbaawa yaade tribunal? Ne waɗi ndonu. Hannde, ɓayde enen kala suudu ñaawoore ko toon paaɗen. Sen piindiri, sen ceeri, sen mbarondiri, sen ndufi ƴiƴam. Paaɗen koto cuuɗi ñaawoore to. Njanngen kamɓe ko ɓe njanngi ko, njanngen sariya men on, mbaawen ndonu ngu, nawen toon, njoɗɗen toon. Sabu seernaaɓe so pelti haalde laamu ngu, en daña toon palasuuji. Ko laamu ngu woni seernaaɓe, seernaaɓe ngoni laamu, ɓe luurdaani. Sabu seeren ɓe mbaawa yaade gaga laamɓe ɓe, laamɓe ɓe njahaani gaga seernaaɓe ɓe. Ñande pap seernaaɓe koddi koye laamɓe ɓe, laamɓe ɓe koddi koye seernaaɓe ɓe, kamɓe ndendi yiyande, kamɓe ndendi duwaaw, kamɓe ndendi ñaamde, kamɓe ndendi fof, kamɓe ndendi haala. Kala maɓɓe garɗo bismoto goɗɗo jooɗo. Ndeke firti ko yo ɓe mballondir, ɓe mballa heddiiɓe. Alay sago walle. Sabu hannde njii ko wayno syndicat ji, heedanɓe jannginooɓe e ɗemɗe français e anglais nana mballe. Dañi logement ji, daña golle moƴƴe, e kala e maɓɓe jogiiɗo compte mum banque, ene jogoo ñamaande haa 10 millions, maha galle mum, janngina sukaaɓe mum, jogoo nguurndam mum. Pourquoi aan oɗo heen no goɗɗo jiɗɗo ɗaɓɓude ganndal a waawaa dañde ɗum? En ndarnaani koyɗe. Annduɓe men arate ɓe ndarnaani koyɗe. Aɓe poti anndude ɗo poti waawde kamɓe ne wullitanaade en, aɓe nganndi ɗo ndewɗen ɗo. Aɓe nganndi ɗo ndewɗen ɗo, aɓe nganndi ɗo tampuɗen ɗo, ɗo cuufruɗen ɗo, ɗo maayɗen ɗo, aɓe nganndi ɗum. So tawi a woni ambassadeur leñol, ambassadeur juulɓe, a heɓtinaama, alaa ko heddi so wonaa arrêté, yii caɗeele gonɗe caggal ɗe, haal, duk, haa sukaaɓe almuɓe ɓe naata e cuuɗi safaara, ɓe naata e cuuɗi ñaawirɗi, ɓe naata e Assemblée nationale, ɓe naata e gollorɗe, ɓe mbatta gollal, ɓe njiito koye maɓɓe e leydi ndi, kamɓe ne hankadi ɓe daña ɓerɗe waawde wittoyde, waawde ganndol, waawde goɗɗum, ɓe ngiwa eggo goɗɗo mo ɓe ngoni o. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e ganndal no moƴƴi. Eɗen cakkitoro ɗo ciimtol jurminiingol ngol keɓɗen e mawɗo debbo. Ciimtol ganndal, so ganndal ŋakki, maayde yurminiinde waɗat. So ganndal ŋakki, a yiyat suka debbo e suka gorko, ndonka anndude ko njiɗi waɗde, ha mawna, joom heddone membo ko dañi kala nawa, ene moƴƴi moƴƴani, ko ɗum woni jeeɗu mum. So gandal ngakki, yurmede waɗat. Oɗo henna debbo, o ɓesni sukaɓe tato, sikke ala o ƴetti reedu nayi ɓiiru. Reedu yeehi ha mawni, dañi lebbi 8 pawɗi. Ɓiɗɗo sankima e nder reedu debbo oɗo henna, musidɓe tedduɓe. Nene makko ittimo kame joom galle makko, mbaɗimo e laana, nden werlaji kewani yaade hakkunde maaji. Haalaka ni woni gure ha tente jeeri. Aɓe awƴa, aɓe nawamo wuro mango, ɗo miija, ɗon safroɓe ngoni, taw ko safroɓe yaaruɓe to bangge woɗeɓe. Nde ɓe ngari heɓe jetti, ɓe kolli ɓe ko ɓuri yawde e yaccade, yo ɓennin to lamorgo tene ngan sanga, werlane waɗa e lawol, balɗe 5, balɗe 6, ha balɗe 8, taw yettoyaki musidɓe tedduɓe. Miccoɗe reedu yandu ha lebbi 8 pawɗi, ɓiɗɗo ma e reedu. Miijoɗon o debbo, hol musalla mo dañata? Miijoɗon o yumiraɗo ɗoftuɗo o debbo, hol ɓernde taƴore nde wondata? Miijoɗon o gorko ɗoftuɗo joom suudu mum, ene laara joom suudu mum ne leli, ene woyto, ɓiɗɗo dillata, daalata. Musidɓe tedduɓe, musalla o laaron ɗo tolni. Aɓe njaha ñalawma kuurɗo, ɓe naate ñalawma ɗimmijo. Ɓiɗɗo gonɗo e reedu fuɗɗima bonde, luuɓol watti yaltude ha feeñi dow. Musidɓe tedduɓe, ndaron musalla oɗo henna debbo leliɗo oɗo henna werla, musidɓe tedduɓe. Werla ne doga, ene dogda e woɗɓe jolɓe hen, moni kala ne suumi, suusa haalde, ene yurmi o debbo, luuɓol ngol ne heewi. Ha jomiraɗo yettini ɓe, omo heddude wonki makko. Nde o yetti docteur ɓe, kimmirnimo ɗon e ɗon, nayimo suudu makko lelnimo. Nde laarimo, laari reedu ndu, longi reedu ndu, ngan san kaɓirɗe kese waɗeɓe jettaki hen tawo. Ɓe tawi oɗo henna ɓiɗɗo, yaltindemo weeɓani, tene sikki ala debbo ko ma yawo tan. Ene fada noon ha debbo maaya. E kala saaha docteur ɓe ngara laaramo, e kala kikiɗe ɓe ngara ɓe laaramo, omo wonde nene makko e joom galle makko, e kala saaha omo haala. So haali e hunuko makko, elle yaltata hen ko jiiba, ala foof ɗo giwrotamo. Caggal ɓiɗɗo gonɗo nder reedu hankkadi ni ñoli, ha no reedu ndu mawniri ni, reedu ndu worɗi, ala koye diso wona reedu ndu e hoore mum. Sa dubbi hen feɗenma tan, jogori ko yufitade musidɓe tedduɓe. Ha Allah walli ɓe goni toon balɗe 4, ko nden debbo o hoote joomum, o loota, o wira. Miccoɗen ngol ɗo cimtol seeɗa, ngol jubbuɗen, keɓɗen e oɗo hen debbo mawɗo. Ƴeewen so tawi ha hande en keeɓi gande, enen ɓe worɓe ngol leñol, resoɓe e ngol leñol, jibinoɓe e ngol leñol, ñaaƴoɓe e ngol leñol, ñaaƴiroɓe gandal, mbete hande en keeɓi gandal, wawde safrude ɓiɓɓe men, wawde safrude rewɓe men, wawde safrude jinnaɓe men, wawde safrude koye men. Tinnoɗen giwen e cakan, ngare janggen. So tawi a janggi ha heeɓi diplôme, tinno ɗaɓɓoye diplôme goɗɗo, kira mamma hanki maayi mayde mettude, taw ko rafi. Bamma maayi hanki mayde hamnide, taw ko rafi. Joom suudu ma hanki maayi, taw warimo ko ɓiɗɗo wonde reedu, ngam ronkude dañde gandal kame kaɓirɗe, wawde yaltinde o dande kanko. Wari en diabète, tension, sida, cancer, wari en paali, wari en pop. Ndeke ngare kiren, janggen, kaɓoɗen ɗeɗo hen gueɗe, musidɓe tedduɓe. So tawi en darata ko warata en ko, en kirata ngam ɗaɓɓude gandal, ñawdanden ko warata en ko. Ndaron hoddiroji Allah no mbayi. Neɗɗo ko kam sababinta Allah hoddira. Ndaron paali ko wiyete jontinoje. Mi hokkon ɗo yeru, onon wonɓe Europe, mbete jontinoje ne toon walla ala toon. So namdima docteur ɓe woɗeɓe wonɓe toon ɓe, on mbete paali ne toon walla ala toon. Mbiyata ko paali ala. Rafiji goɗɗi nan ɗi ngoodi. Paali ngoni koye Afrique. Paali ngoni koto mbooko woni, pali ngoni koto tuundi woni, pali woni koto kuɗooli ɗi laaɓaani ngoni, pali ngoni koye cuuɗi ñooki ñooki ngoni, pali ngoni koye men, nde tawno ko ɓowɗi ɗi njogiɗen ɗi, ko ɓowɗi ɗi neheɗen e tuundi. Galleeji ɗi laaɓaani, cuuɗi ɗi laaɓaani, taaroɗe laaɓaani, e taari ndi laaɓaani, ara naatta e men, rokka en rafiiji, rafna en. Ndeke musidɓe tedduɓe, firti ko ɓeya haɓiiɓe pali haa iwiɓe, pali natti warde ɓe. Kono oɗon nganndi holno foti pali warata million ŋaaji yimɓe e nder Afrik par hitaande? Naamndo ɗe, ma on keɓen ko laaɓi, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere, moni kala naftoro ɓataake men ganndal. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen. Mi ɗaldone Saada Ba, bambaɗo leñol, jeyaɗo to Kanel.